ñalam fof 70 ujune malaika ɗum ardanno e makko ɗum ne eggi 70 oɗo malakul mawti malaika mayde ene yurnomo laabi 70 kala leer ene ƴeewa tawi fittano makko momtama to lawhil mafuji jagga gila fatoraka yamirore Allah oɗo noon ka ngaari ko ba turinidi tukkitako oɗo baño wonana caggal ma mo wofata ene dow ma ene lesma ene nanoma ene ñamama kono ɗum fof a sohlirani ɗum ñande fof ne aɗa nana kaari ma yi a ɓuranimo yumma a ɓuranimo baba a ɓuranimo asko a ɓuranimo teddugal a ɓuranimo tinnade a ɓuranimo ɗadde ɓandu kono a nani o mayi ma ar ñalama ko an nanete wona an nanata a wonta nan mayi ko an tan nanete mayi ɗum fof eɗen nganndi ɗum mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen no feewi gonanen Allah gondene Allah seɗen jiɗi hawroyde Allah moƴƴinen koddigu men jokken en ɗameje meɗen Allah seerani ne jippine Jibril e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo koddigal moƴƴene ha nelaɗo Allah sikki ma taw neɗɗo so koddiɗo mum maayi ko koddiɗo mum ronata ɗum Allah ne wi wattaqullaha kule kam min Allah o waddani hen kulol gongol so wona kule en ɗam jokkede annabi Musa ene yaha e nder ladde omo wonde almudo makko ene wiye Yusufu noon ɓe tawi gorko goto ene ƴera ene ƴekkita ene wonde mette sunno e tampere basal Musa wi ya rabbi yaafo oɗo gorko Allah wi mo ya Musa o gorko mo jiiɗa ɗo hay sinno tampino tampere annabi Ibrahima mi wona jaafotoɗo mo Musa wi holko golli o wi ko taƴowo en ɗam Allah yafata ko taƴowo en ɗam mbatten haqqillaji e koye men hande noon ko mbiɗo yiɗi maya mi yiɗa tina mbiɗo yiɗi maya mi yiɗa tina nana ɓi yumma ɓi bamma en ɗamma koddiɗo ma ene jooɗi ala hirande an aɗa jogii ka gaynata sa nani o ala hirande mbiya o suwata wona o wi ko gollatane anne ko dadugal ma ngal rokkumani neɗɗo ko ustiɗo ustowo longere wotere nde ñamminɗa musidɗo ma julɗo aɗa yininimo longere nde nde ala a yiiba so yeehi ene ɓuuri yaade makka laabi 70 jaɓaɗi to Allah ene ɓuuri maade ujunere juma hewde baraji lehe noon ko tati ngala lahal ne luuɓi ne wi dus ngala ne uuri bange ne luuɓi bange ngala kangal fof e ngal uuri holɗen lehe lahal ngal neɗɗo defi kañum tan gooto naati nder suudu mum ñaami haa laaɓi hay huunde o hokkaani en hay gooto kangal fof ngal fayi ko kabine mataw noon ko woni kabine uuraani lahal ngal neɗɗo defi wi ɓingelam ya noddunoyam bamma kaari walla nene ma kaari ara min ñamda bange mo ñaami o on yoɓetaaki so wonaa baraji bange mo ñamɗa o kam aɗa anndi to ngala lahal faano tan toon ne ko toon fayi lahal ngal defɗa nodduɗa musidɓe ma julɓe ñaami haa laaɓi hay hunde a ittanen kangal fof ngal yoɓete ko weleede Allah ɗum woni baraji noon ko weleede Allah Allah hokken weleede Allah nde tawno ceernomo almuɓe jeenayo so ɓe ndawi yo dawde maɓɓe woto dawol maɓɓe ayaade so tawi tan ko jeenayo ɓe ndawi kanko o ferlima o wone joobaade ndawe so ɓe ndawi haɓe goɗɗoyi tan tato juwete giye tato coppino kuttana tato gona e foyaɗo ceerno arani dawol boni ɗum fof eɗen nganndi ɗum eɗen nganndi almuɓe ko feñaaji koye sinno wona hen ceerno yaltanno hay goto maɓɓe salmintaki ɗum noon haade ko noon mbatten haqqillaji e koye men ceerno Amadou Alpha Bocar Boyinaji radiallahu taala anhu o wi so wiyama to moƴƴuɓe goni o wi joobo leydi moƴƴuɓe nan toon o wi so wiyama so yimɓe poti o wi min Amadou mi ala e joomum kala ko ɓuri ko yimɓe ɓuri ɓurdirde o wi goto aadanino Allah mbiɗomi jogori yaltude gallam o mbiɗo ndaaroya cuddiɗo mo mbiɗo rewde Allah somi darima e damal gallam he kala mo gadimi fottude ko on disnotomi e lawolam he o ari ha damal galle o hawre mawɗo ene mawnini waare ene waɗi gemba ene waɗɗi puccu gawƴal ne dogno o yo kam ko kaga ɗum e disnotago ɗum nde ɓernde wiya aadanino Allah gila yaltani galle ma haade ko kanko pottuɗa a namnata ko mo hannana ko haalam mane o salmini kagaɗo dari darde puccu mum gawƴal o wimi ko woni o wi mbiɗo ndaaroya cuddiɗo mo mbiɗo rewde Allah joni noon ko an pottumi la budda mi disnoma kagaɗo wimo ko min disda o wimo aha o wi sa yeehi ndaara kanŋe boɗejo coyi walla kaalis danejo tal ndentoɗa noon woto puccam gawƴal ngo fettudema dayi mimi yeehi lawolam kagaɗo wone dogdere doga ko dognanno maccuɗa lo wimo e heyma maccuɗala darto seeɗa mi famani ko kalɗa ko kagaɗo wimo an a haqqilani
o wi mi haqqilani o wiya ha haqqilani o wi no mbamini eno mbaɗani so haqqilani ari hakkude men hol nawowo kanga ɗo wi ko an nawata haade kalmi ko aɗon kifamɗum wona mbiɗami kaɗa yiɗi resde o wimo aha o mbimi ya ndar kanŋe boɗejo coyi walla kaalis danejo tal ya reno puccam gawƴal ngu woto fettudem min ko ɗum woni ko mbimami o deƴi ha woni juuɗe kanga ɗo wimo kanŋe boɗejo ko momri jontude dewgal ndi meeɗani resede gorko meeɗani yettade ɗum kawra hen nawa galle ma nawɗa ko kanŋe kaalis danejo ko diwo jaado goomi desaɗo rawane serta hikka hewani juuɗe a heɓani kanŋe kono nawi ta kaalis danejo galle ma ananani mbimi yaɗano woto puccam gawƴal ngu fettudem o wi mi nani ɗum kay o wi ko hamma wadde ɗum o wi ɗum ko debbo desanoɗo dañde joom galle mum sukaɓe ha heeɓi Allah haaji maayi ngara jiɗa debbo o natta e galle joom galle makko o yiɗiranima kanko e ɓikkon makko so wona eɓe leƴƴe ma aɗa jogui gabbon kalis ɓe ndeway kalisal ma eɓe ñaama kaw rokkam ko comi wutte kaw rokkam ko comi tuuba kaw paɗam taƴimi heɓani kuppo mburu haɓe ganda kalisal ma gasi nela hen gotel leela salo piya ɗum ɓe pettuma jalta galle bammaɓe ɗum woni puccu gawƴal fettima o wi kangaɗo kawisi Allah i an ko waɗi aɗa haala haalullaji neɗɗo ƴoƴƴo e wal haala an ka kangaɗo wimo ala dey mi hangaka komi kanɗikiniɗo mbiyanomi ko mbiɗa waɗe qaadi ñawowo kanɗikinimi yalla dandami bone qaadi yankagam ɓe ndendu mbi hande ko min jogori wonde joom wuro somi salima komi kirsiteɗo pinmi gila fajiri yonani ɓormi comcam moƴƴi cupinmi waare hoore mbammi gemma mbaɗɗimi puccu gawƴal ɓe pini subaka ɓe jiibi doga e wuro mbi jam o mbino ɗenne wona joom wuro ne mbiya hayi mo wawa moftude galle mum ne alfine wuro o wi kisme bone laamu aduna kala ko neɗɗo ñaawe aduna ko ñawtoyteɗo ñalawma gurdam mo mayde Allah mo ñawde Allah liɓete liɓata Allah ikiban on hannde hay goto wonta président so wona waɗi eɗen ndewi parti politique seydi Hadji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu so neɗɗo andino ko woni politique kam ko suudu nimsa mo naati toon fof so nimsa tawani mo toon o tawan toon nimsa oyi parti kay mi haalani haala mum ko wiya parti kam haade ko ɗemgal pulaar ɗi ko bonni salligui ene jogori tawde ɗon julden parti ganduɗa fof ko parti amen yalla dandane parti amen o so tawi ɓe garata ko mana ɓe mbi ko ya werlo carte yan kay defima tan ko werlaɗe sa werlima hunde woɗɗitimama holko mbiñoytoɗa ko berlinoɗa so ɓe peeñi tan peeña en dukon duko feeñgo soɓe birnima birno ɗon mbawɗo politique ko ni waɗata woto sikku noon mataw ko dukowo ga ene heela galleji ene ƴatto leñol mum ne ƴatto ɓiɓɓe bamumenen ene ƴatto hoddi mum ko on addanta oto gañade ala ay jinganaɗo gonɗo to e ɓuuɓri o so tawi ko tono jingana tan ko on gañoto wona an gañoto one jooɗi toon e biro mum ne ñaama kaalis muɗum ne yara ndiyam mum ɓuɓɗam war ñaani war lettaki an aɗa ga nangue e keɗeli ene piima aɗa dewa aɗa wiya parti amen aɗa sikka ko jigganaɗo ga o gañoto ko jinganaɗo to gañoto oyi hassinno ko kartal gotal tawi ko on to jingana tan kañum nawata oyi mi namnoro an Allah kettuɓe hunde so ujji wal ko heddoto wona ñande fof en nanan carte gujjama isi wona hikka Ablaye Wade meeɗi yeyde hen wona o gañotono soke ɗum wona ko laaɓata seydi Hadji Mouhamadoul Mansour yo wele ɗalla wona makko wona wonduɓe makko ñanden daka o wi ko carte Allah mo jogori windude ko kañum jogori lomtade leydi o ko jawɗen limde carte ɗe fof tawan Allah neeli malikaji tottoye carte ɗe mbaɗoyon to bureau gañoto to o wi ɗum noon eɗen mbaɗa hande duwaw yalla danden e keneli jogorɗe arde e oɗo alhaali janowo yalla dandene on kono mbaɗen duwaw kono duwaw tan gaynata jaltinen sadaki o ñande ujunnaji 6 fawde rendina ɗon o wi hunaɗo jeeya boosiyaɓe jeeya miskineɓe wonɓe nder dakaɓe ko kamɓe cakkete oɗo alhaali mi waɗa noon hennene kay daka hikka ko balɗe 17 almuharram ɗum woni lewru haram jogorno ardu faɓe jamma ndu walla jamma nden daka jooɗoto ala kulli haalin ko salmodirde moɗon e juurodirde moɗon jettoɗe goden Allah ceerno musidɗom biyeteɗo Mamoudou an ko musidɗo no feewi mi fodaninomo oɗo kaset kono Allah ñaawi ko hamde tawi kadi ene welta so Allah itti ko wela tottimo wela jiiɗo ɗum fof wele ɗum
non tinnoɗen no feewi jiɗodiren sabu Allah ballodiren sabu Allah laaɓodiren sabu Allah seɗen jiɗi hawroyde Allah ñalawma kawreteɗo tawa ene hawri toppitoɗen rewɓe men ha tiiɗa gati ma ar ñalawma darga so yimɓe darima e bugadi sam gorko yetto tawa kayitaji mum fof ne kawre sariya e sunna e deftere Allah wiyamo e ɗemgal maleykaji ɓenno naato e galle ma aljanna o heño omo taaɓo fodde 70 kilométre omo ndaara rewɓe huurul hin enen toon ene ɓuura ene jalba henndu mum ne yana e makko omo yanamo immito ha rewɓe makko aduna ngara so ɓe jetti maleykaji ɓe dartude seeɗa to jaaton mbiya oɗo jahowo ene heño o wonno gorko amen aduna mbiya gadde kayitaji mum tawa ɓen rewɓe ɓiɓɓe ƴeewe kayitaji tawa hay hunde ne hawrani e sariya sunna mbiya duttoɗe onon galle mo jeygue jaaton ko toon paaɗon rewɓe ɓiɓɓe mbiya min jahani o mo goppuɗon yoya galle mum aljanna o min gonduno e aduna emin ñaama gawri mum emin ñaama kosam mum surani min suurani min eltani min jamiroje Allah kono woɗɗitinani min kaaɗe Allah so goppimo hande on goppan min gati liggey makko o so ari ko piggale kudde e ƴattoje e jannoje o wiyata yo min juul o wiyata yo min koor o surata min ɗum noon so waɗino min noon e nder julde on sanga hande min mbiyataki yo min naato e jeygue jahannama haade noon komin yahoɓe ma noddomo arta ha ɗo min ñawda yeeso makko e Allah ɗum ne holnine o yilto o nodde o ñawda e ɓeɗo rewɓe ɓiɓɓe ɓe donomo piyamo e leydi kala moƴƴere nde o jogino faade Allah rewɓe ɓiɓɓe pecodiri kala koɓe jogino e musibbaji e bakkatuji haɓɓama e genol makko o soggamo nannoyamo jeygue jahannama rewɓe ɓiɓɓe payi aljanna ko nafi bam so neɗɗo tawi bamum ne haɓɓa ɓeydan hen ɓoggine o ƴewata kay kono taƴira kono o ɓeyta hen ɓoggi dey iseede mum kay joni so debbo unani a dukat so defani a dukat so wuppani a dukat so fittani a dukat ko ɗum ne haalto hen ko heddi ko kam ñande o waɗani fof dane ma nanet nga sikki ala e ɗum kono a wiyata yo juul a wiyata yo hoor aɗa feeri guiti maɗa ndaara ka kalaldi gonde nder galle beela anda kalaldi galle ko kalaldi jahannama nde baaba faandi galle fof on maayi rewɓe ɓiɓɓe on maayi baaba ari woto baaba wannoon dey baaba woto won ngatandu kono woto won sallinguru ɗo urɗa fof ñobba yo won berte oɗo banggue ne jaɓa tagguede oɗo banggue o salo tagguede kala ko yi ko hawrani sariya e sunna yo salo woto wano joni fof mbaɗata ni o waɗa piliyan makko damal gal tan ko namna fof mungiti bir jallal moni yalta fof mombiro temedere ɗiɗi hokkamo dépense ko ni tan woniri ɗum ne jogori hiseede ala ɓurɗo yeebade so wona nene baaba nangue muti ɓiyiɓe debbo defi defti lootima haddima wudere mum ɓornima paɗe mum yalti fayi nder wuuro yummane ndaara haalani baba ne ndaara haalani o wona toon haade haaju makko gasi fof kanko ɓiɗɗo debbo o arta e nder galle he gorko memimo toon yo memanimo toon yo oɗo nene oɗo baba jamma fof ɓe bindante ɓe jini jamma kala e jina mum o yimi namnori on Allah nde o ɓiɗɗo debbo rokkete gorko tawan halkiɓe e jinnaɓe nde o ɓiɗɗo debbo rokkete gorko tawan halkiɓe e jinnaɓe ɗoɓe gayni halkade ɗo tan ɓiɗɗo debbo yonte suudu on sanga ɓe kawra e ñeeño ñama kala ñamowo kala wiya aɗa yiɗi ɓinguel kaari no wiya ha oy taƴ goro ma addu kaare kay ko musibam somi yettima joni tan goro ma feccete ƴakke iko ƴakkete ɗon koko yaha mbele Hawwa e Adama nde kumanteɗo aljannaji won ceerno kaɓɓiɗo deftere mum so wi so goro tawa kay dewgal ngal dagota ko nelaɗo Allah de juulano sallllahu alih w sallam konngol wi ko laabi jeeɗiɗi konngol wi ala ko laabi nogas ɗum woni allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim ɗum ɗo woni tan e hakkude Hawwa e Adama to aljanna nde Hawwa taga jooɗi e sara baba Adama maleykaji mbi ya Adama aɗa andi ko takkima ɗo ko no jaggi jungo makko fawe Hawwa o wi oɗo ko debbo ɓe mbi ittu jungo ma e makko ene harmam ma memde ha itta taŋe o wi ko taŋam mi ala hay batte min ko ni pommi an noon kawra e debbo jannano itta jungo ma dokka ɗum gona e namna ɗum uti wiye uti parti dippi ka mi andani mbayrumi yidema ko ɓilma he hunde ka jeeya ko annin tumane jogotoɗa yiɗ ɗum a jogota yajuma Alhaji Mahamadou Mansour nde tawno maleykaji ko kulɗe Allah soɓe jii debbo dimo e gorko dimo ene dokkodiri junngo e dow bedda ene ɗeɓe helde asman o yana e dow koye maɓɓe ɗo ɓe daari ɗo o wi mi annda soɓe jogori nadde aljanna kono pappi tammeji juɗɗe kay soɓe tubanani Allah kanƴe fof koɗe pappitteɗen nanne jeygue jannan ɗum noon hannde en gonti jolfuɓe kala mo rokkani junngo ala junngo mum darjata
sa hayso ko debbo sa rokkani mo jungo tan natan fitina min de mi salmini kaari jaabaki mo ni so jaabaki ma yaata lawol ma saɗa jogii ñiiƴe ma daneejo hollu gorko ma kono ne ngarɗa e nder galle fof tawata ko rewɓe ne mbayno baara ñinaaji ni so ɓe njaha jeeɗe ɓe ñaanto ɗi ko ñaanta ni sarete oto so ɓe njaha woyyo ko ɓe ñaantiiɓe so ɓe njaha wooy ko ɓe ñaantiiɓe so ɓe njaha jeere ko ɓe ñaantiiɓe so ɓe njaha denne fof ko ɓe ñaantiiɓe so ɓe ngartee galle ɓe ɓooriima bakamɓe ne kolti boowal ne holi yalla danno tinnoɗen no feewi so tawi ko debbo dimo o jooɗiima alaa sara o lootiima haw laaɓi omo ñaami maaro makko e nebam makko o lootiima haw laaɓi o wetti sajaade makko o jaggi kurus makko o fucciti funnaange omo tuubana Allah omo juula e nelaaɗo Allah mo yetta Allah o dañano o yettori Allah ñalawma jetteteeɗo so gorko makko tawiimo ɗon ɓernde mum ɓuuɓan kono holto kaariyaano ko wondima heen gila naanmi galle ma o keddima e tampere nden tampere ka ittuɗaa galle bamma ata gonga haaltake a ƴeewata ko tawa ko ardigue ma tan tundi wona e toñde mo toñanima mbatten haqqillaji e koye men kulen Allah ndewen Allah laaɓanen Allah seɗen jiɗi hawroyde Allah ɓiɗɗo debbo so tawi yonti ƴeew miskino bawɗo moftandema sirlu ma woto ƴeew mbiyata min koye so wona jaaɗo France heɓata ɓiyam so wona jaaɗo Gabon heɓata ɓiyam so wona jaaɗo Amérique heɓata ɓiyam oɗo ko janngo alɓurano ko miskino Allah ene ɓuri ɓattade Allah kono ha tan yahani toon on kam so darti ɓiya heɓata oɗo ne so humanama ori en tii ko joftata o heddodo e ɓi bamma koye nder galle koɓe dendiraɓe koɓe wowdirɓe kala nde on daari mo yitere walla gorko goɗɗo daari mo yitere e aɗa windane an jinnaɗo aɗa windane jina hande gorko makko arti fof walla nde o haari o hooti suudu makko fof an noon jaggamo tan kaɓɓa e nder galle subaka fof aɗa windane jina ɓiɗɗo debbo ne sono humane yo teŋe mbaɗe ko hakkindi yoɓe tawa ñamade ala mo ala hay leɓel so fawama kolse sappo e joyi holto jogori yoɓde de kala deweteɗo teŋe so maydari yo saloyade kala deweteɗo teŋe so maydari yo saloyade dey mi anda noon ɗum soni newo teŋe wiya ko yo waɗe ko hakkindi yoɓe tawa ñamade ala kono hay gooto ne a yiyata ƴamal ne waɗe tawa goro feccaka worore woɗere sa ƴakki a wukkiti ndiyam ɗam wojjan worore ranere sa ƴakki a wukkiti ndiyam ɗam wojjan i an kam ko wojji ko rawni wojji so waɗaka e dewgal tan ngal dagota ko ɗum nene sella en goɗɗitta ko ɗum ne hinnoɗen laaɓen laɓɓinen seɗen jiɗi hawroyde Allah diine ko laaɓɗo ko ɗum Allah sohli Allah ko laaɓɗo yettota ko Allah ne so wona ko laaɓi diine aadaji e bidaji yettoyta ko Allah jomum hawroyta e Allah ñalamo daranga mi haalani noon ɗiɗo tibaji mbaɗaɗi hande hankade koye ndiyam wonta naate majji e debbo hay sinno aɗa woni nder suudu ma haade kam mana leeɓi sugunu ma ne jaltika tayɗo kuddi Allah e kuddi maleykaji Allah e dendangal julɓe ne kunma hande misor arte hoore ma fof en nanti mbiɗen ken mbaɗani Allah noon ne jogui hen ñawore Allah ne jogui hen ñawore nde tawno hankadi ko haalete ko e oɗo diine Allah way kono koyɗol ni kono ma ar ñalawma jiira yitere ma natta koyɗol kumpa nattuma on ñalawma sa yaati inchallah mawla mbatten haqqillaji e koye min tinnuɗen no feewi ala kulli haalin nde tawno bando o woɗɗi ko bayla gise musidɗo mon jeyaɗo hawre Mabo Cañowo on dey Allah hokki en haala kaɗo haala e barke siraji dine Mouhammad Saïdou nde tawno wi sa takki may moƴƴuɓe a takkitta koye munen tawa ala ko takke ma hay sa seɓɓiti a teɓɓittako eɗen barkino lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anu nde tawno ko barke Cheikh Ahmad Tidiane hokki en sababu nde kaɗo haala ha mbawɗen lelnirde ka ni kono so inde men windama en ganda Allah andinino nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam liñol ngol ko famarɓe duuɓi ko hewɓe bakkatuji ko miskineɓe Allah ɓe ngala hay batte so ɓe dandaka ɓe daɗata ñalawma darga janggo ɗum noon ya Muhammad ñaago dokkal biyetengal welede Allah mi tottuma jaɓɓoroɗa leñol ma
dokkal biyetengal welede Allah sa hucciti ene huccitema sa huccitani huccitinma huccitayma ko jagguɗa sa jolam woppuda woppan wonma ko jagguma ɓurma dole hay sa fitima ɓoccita kala mo jiiɗa ene lawol Cheikhna Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu ko lawol ngol jaggimo wona kanko jaggingol on sanga alamu nelaɗo Allah hoole leñol he ha ɓuran ɗum Cheikhna Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu on so halfinama halkata o wi mi tottima nde ɗo hunde jaɓɓorɗa leñol ngol woto wi noon aɗa supto o ko gujjo o ko penowo o ko jamfotoɗo o ko ñamowo o ko ñamlotoɗo mo yoɓata hay belniɗo faandu dolo soɓe gaare maɓe mbi ɓe jiɗi haalanɓe sarɗiyeji nogase tati soɓe nani ɓe jaɓi tottu ko min defi kokkunaɓe Allah haajuma ala ya Cheikhna Ahmad Tidiani wo amma jarowo simme woto tottumo ɗon ɗo woppani mi wawa defade mo ñalamo gurnamo mayde ala an kam holko yiɗi simme rawandu yiɗa boy yiɗa fowru yiɗa doomi yiɗa hay buubi jurota koye simme kono ne juro e ko anda ko ne jaaɗa kabine fof a tawan to buubi ne cawla kono a joɗata ko mana a yiyata simme ene rufa jiya hunde ne juri hen hay sa waɗi guesa simme jarani gaɗa waɗa hen tugaji ala ko natat toon kono hattande tawno hefereɓe jaalima e men eɗen jarliba hen eɗen ñamra ɗum no ñamirten maaro e nebam hay saɗa ƴakka worore koma pelsitano ƴakka ƴeewa kuɗol simme irta hen gona e modde curkini nata e reedu ma kiwlisude hen kam on kam nine salmino keddiɗo ay hendu mum a heɗatama hay hen ɗum fof nana e men eɗen gandi ɗum eɗen daara ɗum ñalawma mo Allah addi gonga ne sara nde ɗo fenade ene sernde gonga e fenade mo hawre e fenade doga andan fenade ko fenade haade Cheikhna Ahmad Tidiani tottama ɗum o gollina astahfirullah duuɓi ɗiɗi o gollina salatul fatiha duuɓi ɗiɗi o gollina la ilaha illallah ɗiɗo konnguɗi tati ndendina mbaɗa laadim ɗi aɗa golla subaka e kikiɗe so bakkat ma towi yo tow so bakkat ma luggiɗi yo lugguit so bakkat ma yaaji yo yaaj yabere wotere salatul fatiha lima ugliga heƴane bakkat kebbinaɗo hakkude leydi asaman maayo laamgo wongo e damal suudu ma aɗa looto subaka aɗa looto kikiɗe aɗa wonde sabunde welde jampi taƴata ɓandu ma sa lootima laaɓani an woni yiggani mo sellinani ko sellinta ɗum so ñawi kañum ñawni hoore mum ene fiiltodira hande kono ne faltodira janngo fadani janngo lakara no ala ko janngo aduna ayyan julɓe ɓe tan ganda ko kamɓe jiya ɓeya kadi ganda ko ɓeya ngaari ɓaleri murnidi bage ɓalejo naate ladde sumde ɓalere sa sodani ɗum bula ko waɗata ngaari ɓaleri murnidi bage ɓalejo naate ladde sumde ɓalere sa sodani ɗum bula dey naftorta sa nani Tijjani wiye darji ka yowata ko jahowo jama mo yata jamane juulata onne holko waɗa Tijjani ko Tijjani nafta ɗo fus ko nafatamo ha do juulata ceerno Mamadou Mansour ñanden tan mo haalat Dakar o o wi mo juula hande woppa janngo a waawide ko keefeero kono ñande o maayi looɗɗamo kasnuɗamo juulɗamo gasanɗamo ubbuɗamo a ubbidi hen diine ma an juulɗo o ɗum sikki ala e ɗum woto ƴeew noon pour ko jaam asko mbiya kay o maayi yaya juuloyamo kala nde juulɗamo ubbuɗamo a ubbidi hen diine ma noon yallah dandene ɓeɗon ɓiɓɓe yallah hokku en ɓiɓɓe fewɓe yallah reena diine men ne yallah wonanen wonda e men ko wone e wuuro ko wone e ladde fof yo nden kala woni hen yallah moƴƴin jortoji men to mum yallah moƴƴin hakkude meɗen haya hagga e lawol Cheikhna Ahmad Tidiani ko haya hagga noon wiya haya hagga holko woni haya hagga ko gawƴal berle ngal e hakkude maayo so hendu dawi ngal arta e pokolam so hendu ruttini ngal hakkude maayo ngal woni toon on woni haya hagga hande jiyamo e wudere wajifa omo wayno janggo jiyamo e nokkuji ɗi jooɗani mbiyaji on beela wona on jooɗi ɗon hanki wudere wajifa jokke haaju ma ko woni koye defare ndelaɗo Allah wottoño on ñalawma darnge janngo wona kanko wona yummakko wona bammakko wona ɓiɓɓe makko wona rewɓe makko wona ittunoɓe ɓe mum rewɓe tottimo eɓe ittunoɓe makko rewɓe o tottuɗi men fanni ɓe jaddani Cheikhna Ahmad Tidiani ɓe gañodiraɗo ɓe gañani eɓe juula waktuji mabɓe ɗi joyno Allah wirno so gantu ala
so ngantune woodi kala ɗo ɓe mbaɗi Allah ne tawa ene wela ene jaɓana ɓe ɗum fanni ɓe jaddani sakanama Tijjani radiallahu taala anhu maɓe naatir sababu nde haya hagga aljanna ɓe kayri hisabin wala ligaɓe tawa hay gooto maɓɓe ne jaggani lawol wa amma so tawi komo hayani haggani on komo laawol ngol huɓidi ñaawi ñaawore mum on kan haala ko deƴƴa kay mum on sa yiimo tan a yiɗimo a yiɗama a yaɗama so ñamanima a yiɗama a yaɗama sa ñamanimo a yiɗama a yaɗama so yaranima ko noon sa yaranima ko noon mbimi noon ko jiɗɗo mi wiyani jiɗirɗo kalan noon ko Allah ko goonga kalmi ko jiɗirɗo mbimi jiɗɗo mbimi mi wiyani jiɗirɗo ngati jiɗirɗo yiɗiri ko ha haaju mum aduna fewne oɗa noon yiɗiri ko wasihillahi ko yeeso Allah ɓe gona gotum oɗa ko ñawɗo sellani o wiya ko heɓani ɗomo wiye qima omo hen kono so Allah wattimo hen wonani hen ngati yiɗata Cheikh Ahmad Tidiane so wona paɗo aljanna añatama so wona natawo jeygue jannama enen Fuutankoɓe noon dey eɗen kani yettude Allah enen kam Allah tagirani en jeygue ala enen fanni eɗen jiɗodiri en gañani hay goto e julɓe nde tawno en mbawa arab kono ɗemgal Siraji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu o wi inna mimma adraka nnas min kalamin annubuwati lula ida ahlam tastahi fasna ya gollo e ma sida kala o kajja kala julɗo mo jiiɗa o hersata julɓe on hersata Allah mo hersani Allah hulata Allah mo hulani Allah yiɗata Allah mo yiɗani Allah heɓata Allah kala no mbaɗa e julɓe andu ko noon julɓe mbayema kala no julɓe mbayema ko noon Allah wayema saɗa yiɗi julɓe tan ane Allah e ɓernde ma on majjidani sa yiɗiɓe ɗo ɓe mbawi wonde fof ɓe jiɗima so ɓe jiɗima tan andu Allah yiɗima Allah hokken yidde julɓe yiɗande ɗumen hokken yidde julɓe yallah hokken yiɗande julɓe yallah dandone ustude julɗo yallah dandone ustede to julɓe nde tawno neɗɗo ko ustiɗo ustowo so renaki tan ko faggito ko hewata musidɗo ma julɗo wirtoɗo joni holko mbiɗamo wutte makko ne toño tawaka ngol konngol gotol asaddu minal jina salasina marra tan dindude debbo janniyanki laabi 30 ɓuuri famɗude bakkaɗo wiide musidɗo mum julɗo wutti mum ne toñi tawaka i holno mbatten hande mo jiiɗa fof tigui ayi mum ne jooɗe dow hen haala yo bandum so neɗɗo andino ko wonno e ñoore o ñohata ko yum makko walla o ñoha bam makko o e nenan koye ko gujjo ndentoɗe ɗum baba men kay ko jamfotoɗo so ñamlimo o yoɓata kala ko joguinoɗa moƴƴere faade Allah yumma e bamma nawa kala koɓe joguino e bakkatuji poftinaɓe dongal ngal kono ñallata ko tottoyde woɓɓe aɗa jooɗi tan e boowelaji aɗa haala dayirayte tinnoɗen no feewi nde tawno Nuhu alayhi salam o hawrino e rawandu ende waɗi gite nayyi o jali rawandu ha jaleɗe catti rawandu wi ya Nuhu an kam ko min jalatane walla ko tagɗomi o jalata so tawi ko min jalata andu dey mi tagani hooram sinno min tagno hooram mi tagata hooram rawandu tagammi hooram ko neɗɗo misluka yeruma so tawi noon ko tagɗomi o jalata on woni Allah on ne ala a yiiba e ko tagata Nuhu wi rawandu yaafomi rawandu wi mo yaafatakomo so wona en mbaddu sarɗi ñaagoɗa to Allah rabbuna tabaraka wa taala kala mo tenkumi e zurriye ma yo sakkumi ɗon longere so ronkiɗum a huuɗi ɗum annu ɗum tagi so rawandu tenkima longere fof cuuɗɗa mbaɗɗa e hunuko ma rawandu ndar longere nden rega ha jooɗo fulkuru sa ñaami a gayni a tottani rawandu longere sono ñontima hakkude ɗo damal galle kala monu fotti ñawan ñaw ɗoyru sellatama maya taw ko ande fi ɗum fittama yallah hokken wawde yurmade tagode yallah hokken kadi yurmodirde goto hawrino e rawandu koyngal mum ne ñawi omo ñanti comci labaɗi moƴƴi ɓurɗi hendu o soyni rawandu tan ko ƴiwonde tomno wendu mawdu ne hakkude mabɓe mosel ngel o yinno rewde ngel o yurmi rawandu rewe mosel e wata koyngal mum lowtude kanko rewe ndiyam ɗam moƴƴani ɗam o ɓenni o yeeho maayi Allah weltinirimo aljanna tawi o meeɗani wadde moƴƴere hay lawol gotol o wi ya rabbi ko dokkirami o galle aljanna hay lawol gotol meeɗani wadde moƴƴere faade maɗa o ya yurmima tagoram so rawandu minne mi hokkuma ko joguiɗa ɗo ko galle aljanna min Allah mi ñamani mi yarani mi hulani jeyge haade mala aljanna kono mbiɗa andi aɗa hattojini aljanna dokkumami i neɗɗo yurmima rawandu rokkama aljanna so yurmima musidɗo makko juulɗo dañata ko ɓuuri aljanna ne haade Allah ne jogui jiɗodiren ballodiren laaɓodiren jiɗodiren ballodiren laaɓodiren Nuhu mana ko annabi Ibrahima
koɗo yahuudu yanke keefeero jippino moomo o ɗurni ɗum sabu keeferagal muɗum o sali salmitade ɗum on waale galle makko heegene hamƴi ɗum weedi subaka haɓɓe bagage mum yalti galle makko Allah nili jibrilu ya ibrahima beela an waɗi hoore ma ka julɗo a waɗani hoore ma ka julɗo a waɗani hoore ma ka sihilan min Allah a waɗani hoore ma ka annabi Allah a waɗani hoore ma ka nelaɗo Allah oɗo keefeero mo ɗurniɗa ɗo sabu keeferagal muɗum ko min tagi ɗum timmini tago mum wurni ɗum duuɓi 70 e duuɓi 6 hoore mum meeɗani musde meeɗani jabbi yamiroɗam hay lawol gotol kono mbiɗo muñan ɗum an noon ka muñande koɗo jamma goto woto wan noon ya ibrahima jog jiiloyoɗamo gartiramo e galeyel ma he teddinamo ko kattanɗa hawo yawanma woto accirmo ni dayi ibrahima dogi yiiloyi koɗo artir ɗum e galle he teddin ɗum ha ɓernde mum ɓuuɓi o fini subaka o duusi koɗo ha damal galle o itti jungo makko o tottimo keefeero wi ya ibrahima malaka hoko dañma mi ari adana ɗurnima mi a jaɓani salminde artiri kam joni a teddini kam ha ɓernam ndi ɓuuɓi ko woni ɗum oy ko jomam wi yomi teddine ko gonɗa ko waɗani hoorema minne ko gonmi kon waɗani hooram Allah wi timmini tago ma wurnima duuɓi 90 duuɓi 6 hoorema meeɗani musde a meeɗani yiide tampere e basal minne ko gonmi kon waɗani hooram haade noon ko noon woto miɗon ko muñandema jamma goto keefeero wi yayi